samba kalo do ko gonga so hankani so abbi hankani natti yidde yobde biye avion gore fo yido dangi hotel mum nan hen marsindi suuji kayitaaji ngelon ko ganda badani fulni yomen ben baye dognude Oumar France Fade Gayen balde marade be da be wona sofre bi wona sofre tato ko goto yaara wonde selam wala wonde bagage motel mum so be tambi be ma foftade hen saaji be ba daanade do gona ko limde kilometre goto fon yidi yidi bandido bandido baltet ko dum wadi maydele kewde e lawol umugol France wala Espagne wala Italy faade maxon gol wattedo cadel tonne kadi ma musido ne kadi halfinen be do wadden angitaaji dum non min bi ma jaara mo feen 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 jonnon haade men rokku rewbe de hande kam ko worbe ngaddo tan ndokken Cheikh Ablaye Giri Cheikh Ablaye Giro e Cheikh Ablaye Giro haalino ko haala do ko kanyum ni fuddi urnide cardinal ndokken musido men Amadou Kobor Amadou Kobor nyan Cheikh Amadou Kobor e maton woddi wala ko kedi do tan non min dokka cerno Harouna Mamadou Diallo Harouna woddi dum non dokken sona Hawa Dabo wala sona Moli Guel Harouna mako jaltudo yaa yaa fo e moddi dum non sona Hawa Dabo kay yaa rutaki kurs ala suwa hawo ter yaa e moddi bismillah manani baba non ko be jingu be do sangal manu ala jamma sallah jabi so be ngarte ngol ko min heeda sangal ma sallah jabi jingi kam do hande ha wuli ha wi jawbe kadi kam nawdi temedi de ko Harouna Harouna wujjuma laabi keedi Harouna wujji kam ba terbiti koydam tan terbiti kam tan jenna blaine ko girojo wona nundudo o mubba khali kala mabba chabande jeeda wala chabande Eh ñu roo ñu garam bi be ndo ndi hal tukki me do ha gan ngor ñane wonde mo wadi inspecteur uji ketto ketto ko sobe gilabe kakani mo so halu jeli salmi cer si du salmi wombe ni rabbe wallahi wallahi mujjum yow tan de wadi fayil so yugo hande go bismillah bismillah salmi ni makadi wadi mu jumur na ni badami jumur de ni yani wallahi wallahi ko on kay ko on kay en tawaba ci kay tawe wa sahabu amin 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 yalla balde moji na patal ataj gentil ko yalla ci gentil mere amin ya rabbal alamin amin amin yo balde dem balde moji ni ko yalla newna len yalla juunu amin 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 yo yalla newna len ha jindi len welo dem amin amin ya rabbal alamin yaaram yaaram yalla won ya ko to yalla ko ko ken yalla dim to ko mi yene sallallahu insha Allah yi dum de wul dum de mutti yalla so na dum de karmi tikka wallahi wallahi gola tikka na sallallahu ma waddu insha Allah Allah jali Allah jali jayal dewun moddi moddi yalla dum non jaaram yalla rukko en walde ka sana bi giro maato wangan ay sana nya dum non cekkida na rewbe ndo ken cerno sidi salmina a yahira yahira ma dendi amadi kam joni tay mi den ange sada ayo bismillah bismillah mi salmini yono dum kala ku bal wora wadon jurmo wori wallahi mi salmini dum balli fo mi wanda nyaani yidi mon jurmo wori no wonno mon bangu yimbe sana ala uddi dum kro o hadal ngadi garanfe ay wallahi wallahi mon sen Bismillahirrahmanirrahim.
kwazi de wuri kudala rutan wallahi wallahi so de jomu jangani kudala rutan fini hande tan te ci perno gitti o tan wuri dogna to wono ko jeedu jinno kala nagal do wata ne tan so de fini so ko to jinno dogna to tan ran do dogu adda tan ko musiba no musiba ni karu dogu wallahi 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 tabi elen to men to de ndesiri sentur wallahi sentur ko wata sentur sikurte ko wata ni ngonda wallahi kadi to min do kadi ayi ne don do joni li ko bo fodo de tres ko bat ko fodo fodo rut ko bata bon ni gita araw be garaw ro ko andu mi holo holo dug mosta wallahi ne wodi no wodi e de ko do ne problema je ni be de ko ditto to na de problem ganda hore ma ko bi do gal wonni be ben kuli ko yidi ma har heftede ara rutata do ya ko do ne wodi on peut difficile wari yimbe je ngata ren tan abi radar uji di kadi fooru jaji di fooru ngi da fooru no wada camera wallahi sa do benni fooru sta fo orange ada ada ay tan pooru ka ada dina amount ko dum fi mo den ti gel rena allure ma wallahi wallahi wala rena ko to ni no dum ala to ko fo ko wala dum ngi ha ko no dum telli ni vitru ngi les di ngi batto ko dum batto ji hanu dum wurt wallahi wallahi e kala e kala son particular ur dum kala son wallahi wallahi ko wari respect ala ene wodi respect ala ko yalla wala len jam tan ko addo o hawo ko jeedi gelo il faut ngado wodi tre attention wallahi moddi moddi jaawu jeeta mon ngado faayde ide dum moddi ngado hol ala barka faayde kanam to yimbe yimbe le ke ngangi hen wallahi jaara mon fi ngor jeedi o jeedi no fi on jaara mo e jawal jaara mo dindi bismillah mar jaara mon fi moddi hampadejo ma aissar nyaaso gayni ma min dokki kongol ane woda kala hadi be ko cierno sidi e wa duono yimbe salmini yimbe aissar nya ber cierno yaa ber wodno mitro e yindi ni sonadum ko bandira be fuf kali so mon gel yo hali gel ko hali ko le vraiment ko e kadi bandira be fuf go fuf ko hali ko tan ko le elen tali san gibbe fu ni kepp ni emission hanko be jo arab ndale ko di ha be do ko dum ni sabu en men tan jayaaji kewdi mbagi so min tan ni ku dum ni ko ni tan ko la ciodo ciodo permi jo ho en yo ko yo gadi permi an oto tan ko dum ko rendu ngurndam ma ko rendu hore ma ala hali ko e wadde tan sa jeli dum ko kutali ni tan ni am jaha al sudiya perno wala jaha al dunya taw ala perno dum do ko dum do ko dum do ni la no tan sa dum ko di gelal no wadante en jeo sa mako patam lam e fami di yimbe be ko dum ni ko di wajare ko yimbe be kali dum balan be do renta e alla jara ma jara ci ya dum ko jotti ko tan rabbi fu jara mon fe ci do meden hambode yewtere jogoda wadinde bandabe ne calminma e be kettima kamben ndo ma taw ande berda hen kongul are men rokko ceno sidi kala mo jara mon jara mon dina ni ha bandira be di be ko ko be wonde de ko yewtere de dilir ni den go labi wala kuma go labi so Allah jabi adi yettama do non yentere fandi so Allah jabi ma hen kemi yentere do yentere do raje men raje ko kuriko sibu accident ko wonde wonde wurande hutu dinde sabu tonde bomare nyande kala ya aduno e der aduno te ma en kal hol hol ko woni lawol d'abord hol ko woni lawol e hol ko woni accident e hol eddaji accidentji e kalen kadi e der adda accidentji en mo kalteno ene wayno ko soxna mo ngel haala mo joni ko ko haala mbat ko faayi do feewi yeddo dogo anda feewi utiliser des fois utiliser code ti auto ko ngeta do ko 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 auto na haala min ko ni joni mbodo dogna auto an cerno ya adama tagalam andi ma min mi anda dum kono sada andi virde a gauche wala andi virde a droite wala arrêt pont wala arrêt danger fof nan e tableau de bord ma hubbu fof mo jidda fof min gonde tagal mo mbawa rentinde ni mi anda wonde won danger woni yeso kono enen dum do fo hande yimbe be dental ngal natti jawdum jom jatta pirmi tan ngabbe hot wala ya bismillah hubbu hotum lan ya
أي ما يمكن تدخل responsibility